Paykun Telimile, faalama anndinde hunde wootere. Ko kanka wonɗa na leyɗe Porto watta ŋila. Ko kanka wonɗa wona France. Ko kanka wonɗa na Europe, na Amérique, wona Asie. Sa giñi a yenni lan. Wallahi billahi, a anday bare wakkandu nangata. Est-ce que a faami? Weltanto noon Team Haydara hannde ko tawi ko mo wakki on onon ɗon tato. Mais to yeggitu ko wakkaaɓe leere cippina ɗo waray ɗon foofi. Si on giñiɗo haa Team Haydara rowtirike on ɗo, on tawtilan Conakry ɗo. So on tawtilan Conakry ɗo. He, on nisaye si on rekili. Haray mi faalama wolande Paykun Telimile. Sa nani noon vrai dammol ngol ko an e vrai dammol ngol. Neɗɗo mo miijitotaako, ɗum no tawa e ko innete, ɗum no tawa e ko innete dammol. Parce que a miijitotaako e. Wallahi billahi ko sabu ma inniraɗen dammol. Jooɗagol ka ɓaawo téléphone mum yenna yimɓe. Jooɗo ka ɓaawo téléphone mum aybina yimɓe. Aro kadi tuubana ɓen fii visibilité mum on. Yaha tawa accaama ndaarede fuɗɗito yennugol kadi. Ko ɗum woni vrai dammol. Parce que mi faalama wolande. Sa yenniɗo hannde, artoya ñande o ñande. Ta yeggitu. Ɗa mari ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe kadi heɓay ɓiɓɓe, ɓen kadi jombay, ɓen jombete. Ɗum ɗon fof artay. Réseaux sociaux artiranay mo kala golle mum. Haray ka ta yeggitu mawɓe men ɓe weltora en, weltora yennowogol. Mawɗo pullo hay gooto besonnaaki e yennowo. Mais ta yeggitu ko kanka wonɗa wona leyɗe Porto. Wota yeggitu ɗum. Ta yeggitu min ko mi buuto. Mi ñaama e ɓiɗɗo, mi ñaama baaba, mi ñaama ko mi lion. Min ko mi ngayu. Ta yeggitu ɗum paykun. Si a jaɓi, reeno, teddin kotiraaɓe ma ɓen, joɗɗintinna hakkil ma kin, fii ya faggo balɗe ma ɗen. A faami? He, min la mawni ka hoore. Ko ɗum vidéo an hay gooto artoyta ɗo, mo mi jooɗoto mi tama hondu an. Binta ayni, wo min mi ala 5000. Ko goonga, mi ala 5000, mais la mari ko inte dimu. Ɗum no ɓuri 5000. Inda, si min mi yaltano, mi attaque onon wallitotono lan. Min mi faalaka ballal traître. Mi faala on anndinde ɗum. Mi faalaka ballal traître. Mais woto yeggitu non hannde, to yeggitu non hannde, bare wakkanu nangata. To yeggitu kadi huunde wootere, min mi wondata e ko innete traître. Kadi min so yenni lan, to yeggitu. Ko an tun Binta debbo on, sonnaajo on, parce que min lan teddini mawɓe am ɓen. Ko ɗum watta mi yenna hoyre neene, ko ɗum watta mi yenna debbo. Binta, min fiima on an on, no to reglooɓe ma, siguɓe ma. Min mi e yennindirta. Mi yennata debbo. Remarque Usay Mamu yenni lan ɗo a. Yimɓe ɓe ngaddana lan vidéo ji ɗin jaabo mo. Min ni Usay Mamu ko debbo. Min mi yennata Usay Mamu. Onon o yennindira e rewɓe, o yennindira e worɓe, o ngacca hay gooto. Na mawɓe accuɗon, wona karamokooɓe accuɗon. Ɗum non fof ko faale goɗɗum e aduna wattane hila. Min min nani on de, mi weltanto ɗo Team Haydara, ko tawi kon hannde himo wakki on. Ko laaɓere ɓernde. Est-ce que a faami? Parce que mo wawno on accitirde no fof accitiri on non. Mais on alaa hiɓɓe, ko ko on ɗo waɗde ɗo. Hay famille mon ɗi yiɗa on. Changé, mi jeeji on. Joɗɗintinne hakkille mon ɗe, mawnon ka hoore, janndon ka hoore, gollitiron ka hoore. Sa nani non vrai dammol ngol, billahi ko an. Vrai dammol ko an. Dammol ko ko miijitotaako ko wowlta. Dammol ko jooɗotoɗo yenna goɗɗo ka réseaux sociaux ɗo. Dammol ko neɗɗo mo calculta si waɗi ɗum ɗo janngo artoyay e mum. Parce que hay fuy ara, araali luttugol. Haray alaa min ko weli lan, ko tawi kon général Mamadi Doumbouya inni faalaaka hannde kadi jooɗtoɗo ɗo yenna. Hannde ɗum no ma opinion. Parce que mo yennuɗo wo, so nangi on o beebinayo. Min ɗo so on geñi o yenni lan ton, o aray ɗo tun mi beebina. Mi suuɗata on e wattane yila. Aray noon min mi tewta kun pay kun andi ko andi, kun naati e wowlugol en, min haaju an alaa e ma. Min, si ngayu nangondiri, haaju alaa, haaju ñuungi alaa e mum. Est-ce que on faami? Aray vive le général Mamadi Doumbouya. Aray min gongore, ko Mamadi Doumbouya mi wonani. Ko kanko woni candidat jo an on. Mais min gongore, mi convainca yimɓe ɓen fii yo yiɗu Mamadi Doumbouya. Mi jooɗotaako mi yenna yimɓe ɓen gon, parce que a yennata goɗɗo haa o wulire fii ɗum. Haray mi yimɓe buy no yenna, yenne, ɓiɗɗo bey ko lettre famille, min mi yennata e gooto. Mais mi faala on tun yewtude. Paykun, ɗaɓɓe tintorde tintitoron ɓaawo. Anndi ton ko on mon ɗo wowlande. Ta réseaux sociaux on giññin o. Réseaux sociaux ko gimbal. Ngal yana jooni yitiden. Tiima e dara rowtiro toon jooni. Aray, ko ɗum mari wowlugol ɗo. E min noon la weltani Tiima e dara, ko tawi kon hannde, himo ɓaaɓi on fii on heɓu waaw, fii o waaw wowlude. Kadi ko laaɓuɗo ɓernde. Haray merci ko gonngore les jeunes révolutionnaires e mawna e kawren jannden kawre. Haray min, fii ɓiɗɗo an on, fii ɓiɗɗo an on, ko goɗɗo lanndi lan, si ɓiɗɗo an on ndikki ka live an, min no ndikki, parce que ɓiɗɗo an on no opira. Mais mi araali mi lanndi ɗo goɗɗo. La weltani mawɓe an ɓen, la weltani famille an on.